ƴeewen mo gonɗo toon to Facebook umoye ɓoggol mbawen tigi tigi rokkude mo konngol no hannirta ni mbeɗa andi weeyo ngo anko leeli seeɗa ɗum noon umoye ɓoggol so naati joni tan mbawen tigi rokkude mo no hannirta nda ni gonɗen koye haalirde Agname ɓamti pulaagu Agname Yero-Yaaɓe yewtere men wiyetede Kiren Pirten musidɗo tedduɗo a salminama juurama ceerno Aliou mi sallitimama musidɗo nam nden ka Allah e maɗa salminama giɗa e juurama anne hay nden ka Allah e ma salminama e juurama e musidɗo tedduɗo holto noddata en e hoto jeeɗa e nokkuji meɗen noddanmi ko ɗo e France wuuro ngo wiyete ko Mantes-la Jolie Mantes-la Jolie gonga tigui jeeyami noon ko Bow koye Sénégal ɗum kay ko Demba Ndiaye dillan wallahi ko kañum gorko mo Bow Samba e Gudiri jaam Allah hiirema ko weltare mawde hande naddema e nder nde ɗo henne yewtere wiyetede Kiren Pirten kono kadi ko weltare mawde ganduɗa kadi tengti noon kadi onon yimiyankoɓe ɓe ganduɗa e kala saaha jogui ko miijoji paaɗe ɓesguji miijoji paaɗe rendoji ɗi tawi kadi ko miijoji kadi naftoji Afrique naaɓe janggo e jaam tigui tigui mbasa tigui tigui hedda tan e nder kalifade e gueɗe mbaɗ noon ko jiiɗa koko kewi toon to leyɗele meɗen ha ko yowiti e dawrugol meɗen eko fewte ɓesguji ɗi wasiya maɗa hen bandiraɓe ne ketti Seydi Ndiaye ko noon fotiri am to banggue weltare so wiyama Agname Yero-Yaaɓe no heewi kewmi wiide ni goto wawa wonde wuuro kono wona jikki wuuro gonga so nani inde Agname Yero-Yaaɓe tan miijo ma ne doga e Ibrahima Oumar Kane wallahi gonga tigui tigui ɗum ko Allah waɗi ɗum heddi ko noon belaɗo mettade ko Allah waɗata ko waɗi tan déjà woni alhamdulillah ɗum tan yenta ko kalɗa ko Kiren Pirten mo hirani hiranani hoore mo hiranani ɓuuro mum ene gasa so yimɓe ne limte mbasa limtede hen gonga eyyi wasiyaji kam heewani nde wonno en gona yimɓe anduɓe en gona yimɓe mataw wawɓe hokkude miijoji beele yimɓe nafto hen ko jolgo miijoji so wayi moni foof yettini miijo mum eyyi to banggue dawrugol leydi Sénégal eyyi min kam mbaɗo am so yami ya haal hen way kono gaddaneɗa bool ñamde joƴƴe yeeso ma aɗa ñamda yimɓe woɗɓe min mi jiira tan mi faara banggam ndeysan min kala ko wona président Macky Sall mi haalani tawi ko ɗum rew hande ɗo jarten hande ɗo est ce que eyyi nde wonno gaga yidde jinmomi gila haydara wonani nde Allah walli kam kadi o waɗi hen ko heewi ko ganduɗa ko yimɓe ɓe ɗaminino mo wat won hen kadi ɓe ɗaminano mo wat ay goram est ce que eyyi ko heddi ko neɗɗo yiyani nangue to nangue ne yalti ɗum ko an tan rewi nangue ne woodi par ce que nangue so yalti tan wuladi yimɓeɓe gonga en jii ko président o réalise e leydi Sénégal no wayi heewde e nder duuɓi sappo ɗiɗo ko joni so mbiyata ko loni fanga kendu ko jeeh ko hunde ne yimɓe ene putti hen guite ndaara hay goto wiyata jurno ɗe ndeysan eyyi neɗɗo noon so tawi a yii hunde a yiiɗa ko a yiiɗa tan kono oto wi oto wi fewani wiya tan mi yiiɗa nuɗɗa gonga bandiraɓe men ɓe yoɓe gandu laamu fijirtaki bandiraɓe men haalpulaar yoɓe gandu laamu fijirtaki laamu kadi welsintaki gonga gonga en ɓooyi yidde laamade enen hayso laamanaki en enen tan en ɓooyi yidde wonde e laamu gardoɗen laamu sa ɗawama gueɗe tati e leydi walla no Murtala wiyata ni ɗen gueɗe sa ɗawama a wonta heftoto ayi a heeɗani e ngaalu leydi a heeɗani e laamu leydi a heedama kadi e pinal ma e nder leydi ndi an andu a gasa enen woƴi en hande ko ƴewde no jaaloriɗen e aduna Allah en piyama Mali en piyama Mauritanie en piye Guinée kadi dañen laamu Sénégal belsiɗoɗen ɗum ene wawi wiyede ko kuddi komo mbeɗa siftora Murtala yewtata e Kaya o haali haala mbakadani o wi en keƴani dow en keƴani less eɗen piyeto eɗen piye ga Kaya wi mbeɗa sikki tan Murtala ɗum ko duwaw ɓurtuɗo o daari ha ɓoyi o wi e Kaya miñam duwaw ɓurtata est ce que wona kuddi ɗum ko kuddi kalden gonga min mbaɗono am mi natti suuɗade wiyete ko nalanke sa heedi banggue goto a feeñi yimɓe gañat a fecci yiɗma min mo kalata o nalankagal wurnanimi
ko doolam o wala beddawno no immigré ji dawrata ni ɗum ɗo ɓurduɓe caggal Allah e nelaɗo muɗum haali ɗum ko waɗi ko ɓooyi kene mi nanin ɗum eyyi belaɗo itta mbuɗu mi hokkami mi jagga sa hokkani mi dardatamo ɗum mi yawratamo ɗum mi yawrata ko ɗum tagui mi suuse wonde Facebook mbeɗa haala réalisation ji président Macky Sall ɗum tagui mi suuse darade e radio mbeɗa haala réalisation ji président Macky Sall musique nani men ko passion mbeɗa yiiɗi mbeɗa waɗa hen jewdam mi waɗa produire mi hokka haalpulaar yo keɗo yo ko miijimi go yoɓe keɗo ɗum yoɓe naftoro sen nafaɓe so nafataɓen kam wela jaltowo e am omi yaltini ɗum min ndeysan halata kam limtede janggo e nalankoɓe haalpulaar nde wonno ko hunde nde jiɗat mi hooram eyyi ko heddi ko kala haalpulaar mo ganduɗa mo jiɗmi mo considére mi mo mbawmi haaldude nana mbiyatmi ɗum ko balle président Macky Sall so natti wonde président Macky Sall ko haalpulaar goɗɗo ari ɗo hayso tawi en cuuttaki en hakkude meɗen kalden ballen koye men en no mbimi ni en donki hejje Mali en donki hejje Mauritanie en keƴata Guinée ga ɗo e Sénégal ɗo dañen hunde laamu belsinɗen laamu ɓociro en ko kuddi bandam ene jiiɓi ene jiiɓi jiiɓaki ko kuddi onon joom radio ji en ɓe ko ɗen jewte poɗɗon hayso ko jewte lese waasi wiyede ken leñeɓe kono kam yiyande hoore woni anande bandum so wiyama neɗɗo ko bandum mino mbeɗa farnoro ɗum ɗon tawi ko banggue ɓe poɗɗi ɗum o mbeɗa farnoro ɗum par ce que ko gonga ko ñamɗa an tuuɗɗa ɓuuri goɗɗo ko ñaami doli taw wona goɗɗo mo wona hono ma gonga yewtere nde mi andano ko ɗum jewtata mi hawri hen ɗo e Facebook tan jiimi keɗimi hen koraji ɗi belɗi ha jiimi hen commentaire Ibrahima Alidji ha dañi fattangui nadde hen mi salmini on mi salmini Ibrahima Oumar mi salmini Agnemeji ɗi foof mi mbiya Farba Ngom ko jinggano diwan makko yo jokku golle e kala goɗɗo jinggano diwan mum yo jokku golle eɗen kandi hen eɗen fuurankoɓe golle ballen eɓen Deme Ndiaye Ndilane nam musidɗo haɗam sertude maɗa mbeɗa yiiɗi kay wasiyaji maɗa joguiɗa fadde ɓesguji ɗe fof hande o e neɗɗo daro tan wiya gandanɗa hoore maɗa gummoɗen kaɓeɗen neɗɗo daro tan wiya ne hutoro ɓesguji tan e dow gandanɗa hoore maɗa tan sababude yidde laamade walla yidde dañde poste e nder laamu ɗum ne kadi hol wasiyaji maɗa fadde ɗi ɓesguji so tawi jabbirima ɗen caɗele ko ɗum saɗa haala kalta haalama addi ko hutore kalta koɗɗo ko nanate toɓo so toɓi hande Agname tan ne wawi tuttuɗo ɗon haalam kaka wawi ka tudde diwan o fof par ce que Agname naɓe ne keɗo kalani fof bawɗo fof yo jaggu ɓiyum woni ɓiɗɗo gonɗo Dakaru ɓiɗɗo gonɗo Saint-Louis ɓiɗɗo gonɗo Fouta ɗon bawɗo fof yo haɗ ɓiyum haɓede so ɓiyam maayi hen ko kañum perdi gonga kamɓe wiyoɓe gaari kaɓeɗen ɓe ñande haare nde yunta e goto mabɓe yiyata nder saka ɓiyum ɗum woni caɗele de en jiñanden ɓe dok kamɓe fof ɓe dok ɓe naate galle Khalifa Sall oɗo Ousmane Sonko Barthélémy Dias dok naate galle aɓe cuuɗo lacrymogène ayi kala mabɓe ɓiyum ma hen on kañum perdi jiɗɗo ɓiyum ma hen fof noon yo wi ɓiyum yo yak laamu haɓetake laamu ɓe mbi joom sawru haɓata e joom ferel ene hulɓinide jaggue ɓiɓɓe mo ɗon ɗum ɗo ko hakkude laamu hakkude Ousmane Sonko e Adji Sarr ko hakkude deux citoyen kaaɓi hakkude deux citoyen mbaddi ko kañumen ñawnata weeli metti koɓe ñayateɓe weeli mo mettimo ko ñayateɗo so ñaama so tawama kanko jogui fenade weeli mo mettimo ko cohreɗo o wawa wadde défier état o wawa wadde défier république o wiya omo dañi hen ndam o dañata hen ndam ɗum kala mbiɗo omo dañi hen ndam kene funta hoore muɗum mi salminima musidɗo haalga heewi a jarama Deme Ndiaye Ndilane a jarama no feewi yo guene yooɓe moƴƴere amin ya rabbi en nden koye men a jarama no feewi kadi yiyande maɗa teskama no hannirta ni kadi en gaddino ko wayi hono noon taweɗen e campagne machallah ɗum ne kadi kono noon tigui yiyande maɗa kadi nanama teskama yo guene yooɓe moƴƴere a jarama noon tedduɓe heeɗiɓe hettoɓe haalirde Agname ɓamti pulaku Agname yeeteyaɓe yewtere men wiyetede Kiren Pirten
wasiyaji meɗen hande faate rendoji ɗi ko fewti ganduɗa hono maɗa ngol ɗo dawrugol hono hutortoɓe doole sukaɓe meɗen ha mbawa tigui tigui nanude ɗum e wone caɗele ete sukaɓe men cuɓɓuji hande ɗi koye yakare janggo e holko ganduɗa hoore maɗa nden ɗon darde nde jinnaɓe poti darade poɗɗen darade tigui tigui ha mbawen wasiyade ɓesguji ɗi ganda tigui tigui ko nafata ɗumen janggo naftoro no hannirta ni no tedduɓe hettiɓe konngol ñaaƴi yeeso moɗon kala joguiɗo hen yiyande bisimilla muɗum